Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam waali e mon kala pullo ɗo woni. So pullo artoyima, jam waali e ma. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Hola a todos mis seguidores. Voilà, banndiraaɓe, njii de. So pulaagu. Alaa ko woodi kam hannde kadi taw wonaa pulaagu, banndiraaɓe. Ko yettere Allah. Voilà, banndiraaɓe, mi noon hannde kadi to côté politique, so pulaar to Paris toon. Mbami haalan noon holko addi hannde kadi on ɗon côté ko njiita kam toon hannde kadi affaire débat ji. Sikki depuis mbimi noon o njiyaani kam toon. Ɓay banndiraaɓe, mboɗo sikkuno so tawi neɗɗo o a finaani, a faamaani, ganndal heɓto koye goɗɗo. Ganndal hempotaako. Te kadi neɗɗo a waawaa anndu fof. C'est impossible. Kala dartinɗo noon hoore mum tan, banndiraaɓe, mi jaɓaani ganndal ma. Joomiraawo tan jogii ɗum ɗo. Anndi fof, waawi fof. Ɗum ko Allah tan jogii ɗum. Ko heddii ko, kala ko ngonɗaa tan ko a hakkundeejo. Kono no enen ko mbiyammi ko, ɓaleejo janngaani, ta janngaani, waɗa hoore mum e janngi. Ɓe pinaani, mbaɗa koye mumen e pini. Donc, hono goɗɗo waawata ɓeen ɗo findinirde? Onon nganndi yimɓe mawɓe fulɓe mbiyo, ɗaantinkiniiɗo fof ɓuri mettu findi. On wonaa mettu findi, anndu on ko faalaaka nan. Ɓee ɗo mbiyata ɗo, no hay más sordo el que no quiere escuchar. Taw mbo faalaaka nande, yiɗi an ko ɗum waɗa mbo nanta. Ɓay faalaaka nan. Donc, ɗum woni ko heɓi kam e ɓaleeɓe ko. Ɓay ɓe njaraani ni, jaraani. Jaraani. No ñambiimi lokolo ma, mbimiimi o. Ɓe pii ko lutta ɗo affaire politique. Ko majorité maɓɓe ko ɓuri heew ko hay sutte rawaandu ko ɓe nganndi heen alaa. Tawa lamndiima ɓe, ko ɓuri heew e maɓɓe, hoko woni conséquent ɓe ngannda. Voilà, banndiraaɓe, mboɗo sikki tan, depuis Macky Sall iwi, son excellence Monsieur Macky Sall iwi e leydi Sénégal, ino yaara jooni 7 mois, mboɗo sikki de lebbi 7. Kono noon mboɗo sikki de, ma taw ɗo ko seeɗa o taw woni. Mais nak ko mbiyammi ko ɓay ko heewi, hay wonde responsable ɓe ngala. Nana soppulo ardol. Min ko mi responsable. Min noon ko ɗo maaya mini metti, kono ɗo maayten ni. Ɓayta tawi o yahi haa raw ko min woni mi waawata hattande saaku maaro. Walla mi waawaa yoɓde facture. Banndiraaɓe, mboɗo sikki tawa ko heewi haalta. Ko ɗum wonno darnde am nde. Mi yiɗaano leydi am ndi yaha haa fokkirati kadi rutto. Kono no ɓay so ko heewi hawri e vidéo ji soppulo ardo ko purƴo. Taw hay ndiga alaa hoore mum to. Ko fii tan yawaade. Donc njahe. Nde Ablaye Wade immi e leydi Sénégal, o yi o nokki on 2 mois yeeso ɗo, Macky Sall waawaa yoɓde yimɓe ɓe, liggotooɓe. Kono son excellence ko neɗɗo jannguɗo, jogii projet mum. Mo anndi honi leydi laamorte, o tindintaake état. Mbo anndi o ko woni gouvernement. Ɓay mbo waɗi côté ji ɗi fof. Ƴeewe holto mbo itti Sénégal, e holto mbo naɓi Sénégal. Woni ko on woni ƴatteteeɗo jemma e ñalawma e téléji e réseaux sociaux. Ɓay goɗɗo ari on kam ko yi umen yo oɗo hay hunde anda hande kala Sénégalais ino fotano yoɓe. Ɓay ɓaleejo ha han ko mbiyammi ko ɗi mentalité ji yimɓe ɓe jogi. An kam ɗaminoɗa kaales ko immorta to dow toɓa. Wana ko a liggoto mbimi, basal magal ala gittowo mi so wana an. Kono ha han Africain ɓe ko ɗon ngoni. Toujours goɗɗo ittata basal magal. An ha han ko on ɗo mentalité jogiɗa. Ngone ɗo. Mino on paade Sonko en ngaranni. Ɓe ngaddanta on ko maletaji kaales. Ɓe ngaranni. Woko addi ha ɓe njaha ɓe nucca osanji, ɓe nucca yaade galleji ministre ji. Ɓay Sonko haalno ɗum, so njahi galleji ɓe ko million ji tawton toon. Neɗɗo ƴeftuɗo ino haala tan, haala tan, hay ndiga, hay plan addani, hay projet waɗani présenté, hay to woda ko on ji'ani ko liggi. Onon mbiɗon ko on ittatani basal mongal. Ha han ko ɗin mentalité ji jogiɗo. Min mi felani Sonko, a, ko yimɓe ɓe pelmi, ɓay Sonko ko ƴeftu ino haala tan, ko weli. Tawi projet mbo ala. Ɗo affaire ko ɓe mbaɗi ɗo présenté mbiyo ko projet, ɗum ko projet. Ɗum ko onon ɓe ganda ɓe, holko woni ɗum anti men no. Ono ite symbole. Ɗum ko symbole Sénégal, baobab. So neɗɗo ari waɗi o ɗum présenté yo ko ɗum woni projet. Wadde o nangi yimɓe ɓe tan ko hangaɓe. E son excellence haalino ɗum, o yo kanko watta profito yimɓe ɓe ganduɗa jangani, ngala pinal, wara o waɗa ɓe profito. C'est dommage, africain, ha han ko ɗon gonɗe. Ɗum addi mbimi o affaire politique ɗo, sawa. Sawa, pari. Hande kadi o jiita kam e débat politique. Ɓe pewjanammi ɓe nak fof. Kala mbo pewjanammi ko Amadou Ba wotanta. C'est tout. Ɓe pewjanammi ɓe fof ko Amadou Ba mbo wotanta. Kono hande kadi waggol débat ji, bolle puyɗe yagal, non. Pari. Weli haalande ko nano. Weli hollude ko jiwo. Donc wona ɓe onon pini, onon paami. Aywa. Hay soko lawa. Ɗum taw woni ko soppulo yi kam. Hay soko lawa. Min pulagu taw woƴi kam.